Assalamu alaikum bandiraɓe musidɓe tedduɓe ko ɗo woni ceerno Maimouna Kane donc ceerno Maimouna Kane ma arɗo haalana mon nafa janngude pulaar ceerno Maimouna bisimilla ma on calminama garten ɗo ko yimre men wiyetede sular e pular tawi ko yimre Haadi Malick Sy gorko mo korkaƴil dande beelal yurmede gueno yo won e makko amin ya rabbi o wi sular e pular holi o sular mo anda pular ene jangue no français no arabe ma no anglais witte winde waɗe e defte muule hiise ande e kayitaji tongue métier diine ina hen jangue walla métier diine jangue hen paame safaruji yimɓe e dabaji ina hen gande koode keneli kala hen cife kaaƴe maaje kame leɗɗe kecce ndiweje e ndemeje kame kaaƴe tutaɗe gila e mairie ha e meyoji gande dabaji wuuro e poñɗi ladde kaale ndiga ala ko ene hedde Haadi Malick Sy gorko mo korkaƴil dande beylal yurmede gueno yo won e makko tawi koye sowtu wolbani mon debbo Diallo Maymouna Oumar debbo mo heelange ɗum noon firti tan ko yo goto kala andu pular ina jangue hono no français janguirte hono no arabe janguirte no anglais janguirte wadde kala ko janguɗen janguen pular o so en jangui arabe janguen pular so en jangui tubakore nde janguen pular so en jangui anglais janguen pular saabu so neɗɗo jangui e ɗemgal mum ina yaawi ko famata ɗum noon pulariyankoɓe men ina keewi wiide mo janggani foof famata saabu jangde ko hen gandal heɓete ko hen famude dañete ɗum noon on beltanama no feewi bandiraɓe musidɓe tedduɓe Allah jarama on jarama a jarama ceerno Maimouna bandiraɓe yeɓiyankoɓe TikTok Guissé Binta Samba ganiraɗo Marta Guissé tout le temps mami hokkuɗo ceerno Maimouna o waɗana mon jimɗi pular ko ñaguete ɗon ko yon janggu pular o janggue ɗemgal ngal janggue ɗemgal ngal jangguno ɓesguji ɗi ɗemgal ngal merci on